assalamu aleykum warahmatullah bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe amtuɓe yebde ayaw men mo Naga TV o mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu alhamdulillah rabbil alamin on ji asmano ko ndiyam ɓolam guila salatu faare joni koye toɓo wona hande o komin garta salatu ko koye ndiyam min gari alhamdulillah rabbil alamin en jetti bandiraɓe kala en jetti julɓe kala en jetti dinagal yeeɓiyankoɓe kala ɓe jettaɓe jarnam han hannirta ni ewde men ñalawma aljuma woni mawde ene hawre nogas e nayyi lewru juillet woni morso hittaɗu ɗiɗi e nogas e jeegom 2026 ɗo e wuuro Tidongo Madina Gounass alhamdulillah rabbil alamin on ji asmano on ji machallah on ji asmano machallah ko yettude Allah no feewi no feewi no feewi ko weltare machallah o saaha koye duwaw wirdu o wona machallah koye duwaw wirdu wona oɗo saaha alhamdulillah rabbil alamin ko weltare kono ko ɓeydade gandi hande ko aljuma jinnaɓe rewɓe bandiraɓe ne gara galle ceerno no feewi gam sammide ceerno juurade ɗum e hollidde kamɓe kadi haajuji mabɓe alhamdulillahi rabbil alamin yeeɓe hen koɓe Naga TV men jibbu seeɗa e tarikh en mbayi ɗum wadde seeɗa min waɗi hayko heewani sen gari e wuuro men wiyetengo wuuro ceerno won ɗaharata wuuro ceerno hakkude Kidira e Bakel toon wuuro ngo tawete alhamdulillah rabbil alamin eɗen gandi kanko wuuro ngo ngo Sinthiou ko 1990 ngo Sinthiou caggal événement Mauritanie en événement Mauritanie ko 89 wuuro ngo no 90 Sinthiou alhamdulillah rabbil alamin kawsaji mawɗi mbaɗi ɗon kanko ceerno mo Seydou Madina Gounass eɗen gandi o rewi ɗon on faye Fouta on saaha ko ladde maire e wonno kanko ceerno Belli Dia e sette makko alhamdulillah rabbil alamin nde ɓe gari ha ɗon ko ladde maire ceerno wi otoji daari e on saaha noon ceerno wi ceerno Belli natɗo mertoɗa ɗo fodde 200 métre ceerno Belli taaɓi fodde taaɓe 200 taaɓe e nder ladde he ceerno Belli Dia taaɓi yeehi arti ceerno wi wuuro diine ina ɗo henne alhamdulillah rabbil alamin ɗum ko ceerno Alaji Seydou caggal mum noon ko ceerno Seydou o wirni ko rutti jomum ko ceerno men halifin oɗo kañumne kadi rewɗen faye Fouta ene wonde ceerno Belli Dia ko e sette muɗum ɓe gari kadi ha ɗon ceerno men wi ceerno Belli kadi tello on telli meti taaɓe 200 arti ceerno wi ɗo ko wuuro diine eɗen jogui ɗum Sinthiou ɗo wuuro diine nanɗo henne ɗo ceerno Belli Dia ndeysan e haala muɗum kanko haalande ceerno Sarimou Seydou ne haalne en wonde noon o haawa o jaaki alhamdulillah rabbil alamin o waddini ceerno Seydou o waddini ceerno haali men oɗo tewmande ɓe kaldani alhamdulillah rabbil alamin wadde wuuro ngo sijjina ɗum ko ceerno Aboubacry Ba kam nder ceerno Demba omo wuuri omo selli omo wonde wuuro ɗo ɗonde wuuro men ɗaharata wuuro ceerno alhamdulillah rabbil alamin 1990 wuuro ngo Sinthiou e oɗo saaha wuuro ngo mawni ngo yaaji heeɓi courant heeɓi ndiyam machallah ko goudron ɓe jiimi alhamdulillah rabbil alamin yettude Allah no feewi no feewi no feewi yeeɓen koɓe Naga TV sen ɓenni seeɗa jubben seeɗa e gurdam Alaji Ibrahima Kebe e Alaji Ibrahima Kebe woni jinna ɗum ceerno Hamme Kebe machallah ceerno Hamme Kebe gonduɗo e ceerno jaajiɗo ceerno nango e jonggo ceerno kala saaha en yaade mum on Hamme Kebe jinnaɗo makko wiyete ko Alaji Ibrahima Kebe alhamdulillah yi aduna ko 1927 to Hayra Law machallah 1927 to Hayra Law to ndi aduna kanko o Alaji Ibrahima Kebe eɗen gandi ɗo Hayra Law ɗo o janggi e juuɗe kaw makko ɗon o janggi on rokkimo laawol ngol kono kadi wima kadi wondu e moƴƴuɓe on wima wassitima ɗum wondu e moƴƴuɓe alhamdulillah rabbil alamin sa ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e goho 1951 o andodiri e ceerno Alaji mo Seydou Ba Madina Gounass ɗon ɗo Tamba taw woni sababu ko ceerno Doudou Agne woni sababu kanko Alaji Ibrahima Kebe andodirɗo e ceerno mo Seydou ɗon ɗo Tamba alhamdulillah rabbil alamin ni woni noon kanko ceerno Hamme Kebe Alaji Ibrahima Kebe nde wiide ceerno o yiɗi ɗum hortini ɗum o yooli e muɗum alhamdulillah rabbil alamin wonnimo weltare no feewi no feewi no feewi woni woni noon kanko ceerno Alaji Ibrahima Kebe e ceerno Amadou Tidiane mo Fass Gounass en kam fof ceerno ko ittiɓe wattiɓe e juuɗe ceerno Ahmadou Baro mo Mbour est ce que hakkude ceerno Ahmadou Baro e ceerno mo Seydou ittiɓe ɗo wattiɓe e juuɗe ceerno Ahmadou Baro mo Mbour kanko Alaji Ibrahima Kebe o kadi
nde ala juuɗe Ahmad Baro on kadi wiimo ha joni no wiimo no kawma wimani wan noon eyyi on wiimo no kawma wimani wan noon woni holɗum wondu e moƴƴiɓe ayi ɗonne kadi machallah o wi ɗum ka waynima kadi kawis kadi kaw makko wimo ni te o mandi on yiyandirani ni e ceerno Ahmad Baro saka kalda te onne kadi wimo ni alhamdulillah alamin de jeeɓallah ko tedduɓe Allah ko dokkuɗoɓe ha timmi kanko ceerno Ibrahima Kebe eɗen gandi ko Dakar ɓe jooɗi machallah toon o wonno toon o jooɗi o wi o rutte joomi ko 2010 o rutte joomi ko toon to ganduɗa hoorema to Dakar o wirna ɗo e wurutti ton ko Madina Gounass e ballal ceerno jinnaɗo ɗum ceerno Sarif mo Seydou Darou habrino oɗo kabaru yewtere nde nane nangue TV kala jiɗɗo hebde ɗum kadi min neldi ɗum yewtere nde yiya ɗum yeeɓa ɗum kon kadi faama alhamdulillah alamin machallah ɗum noon hande ko aljuma yamirama kala garo juma yo addura hadiya caganama Tijani radiyallahu taala an alhamdulillah no bandiraɓe yeeɓiyankoɓe jaafo e mbaydi wadde tarikaji ɗi tan mbiɗa hande kam yen jubbu hen seeɗa taarika wuuro men ɗaharata wuuro ceerno e taarika Alaji Ibrahima Kebe mo ganduɗa ko jinnaɗo mum ceerno Hamme Kebe ganduɗa nanɗo e wuuro ngo woni salli Daka nantinde Daka duwoto Daka belɗo dande gorko danejo tal boɗejo coy machallah moƴƴo ngari alhamdulillah alamina en jetti bandiraɓe kala en jetti julɓe kala noon yiiɓankoɓe kala duttoɗen to nder juma to mbawen jokkoyde toon golle ɗe so Allah hulamɗo jaaɓi siftinde 8e mois 2025 8e mois garo 2026 wonata hitande ko puɗɗiɗon oɗo duso ceerno alhamdulillah rabbil alamin yo alhamdulillah rabbil alamin machallah oɗo saaha koye inɗeli he wona oɗo saaha inɗeli he wona wade salatul fatiha adi waw inde de joom haaji en ɓeydu o boto o alhamdulillah rabbil alamin amin alhamdulillah rabbil alamin do sa dental imnim ngam addu juurade ceerno men mawɗo radiyallahu taala anhu gartugol ceerno Ibn Oumar Ceerno alhamdulillah rabbil alamin
آمين. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله جورama ceerno men mawɗo radiyallahu taala anhu yimɓe jede yako jodde rokkonde ɗi juuɗe machallah machallah jefrende mawɗo machallah alhamdulillah taala alhamdulillah ceerno ɗiɗo mar ceerno machallah machallah on jii gila salatu ko toɓo wona alhamdulillah gila salatu he ko toɓo wona machallah hewɓe ngari juma ga koye toɓo he ene koye men machallah alhamdulillah آمين. الحمد لله ما شاء الله قال إن شاء الله يكتب ما شاء الله non jeeɓiyankoɓe Nanga TV maren karnaɓe duuso ɓe on to woni yewtere gartangal nde waɗi inchallah mawɗo kaniɗo duuso ngo ha ƴeewa inchallah